weltaare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni tokkañu be ala bogo cacoro gurela dara sabu allah ɓokki hamme e sare biriya sare fulɓe kon waktu yoni hatto lumba gana kame gurela basiru ene jeeya e gardinde kabaruuji mena nogase joya mbooy hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e ɗiɗi e nogase joya mbooy hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati duuɓi jeegom hoorejo leydi sénégal ko laami leydi sénégal o holliri omo jogui hen beelema mawɗo no feewi to leydi mauritanie caggal kulhuli amnesty international ɓe yaltini ko fate sumgoji e jogorɗi wadde e nder leydi ndi jagorgal kalfinalngal konguɗi laamu ngu dañi jabtade hen to leydi mali hoorejo jagorɗo leydi ndi woni Boubé Maïga yettimoɗo subaka hannde sanga 10 heures toon to kiidal mo yaadi toon e sete timmuɗo to leydi Côte d'Ivoire mbiteɗo Nene Ousso Diallo taw kadi ko gardiɗo rewɓe e landa mbite ka GRUP o holliri wonande kay so tawi Alpha Condé yurnitaki luskoji mbaɗe heɓeɗo hen waroɓe koɓe yahoɓe to yeeso jagorgal kuccel ngal ñawoje ɓe duppa koye mabɓe to leydi Côte d'Ivoire e nokku biteɗo Kouassi tonne kadi ko saseɓe jani toon e centre santé haɓe nawi toon ngaluji jonɗi kabaruuji mena jolam jaɓeri ko haali Abouba wotto goɗɗe joni jañoɗena Keɗtode kabaruuji mon e ɗemngal Pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe mawnde nogas e tati mboya hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati ɓatake majjere taw kadi ko laahngala e wonande kala jiiɗomo oɗo hen suka gorko yarata koye duuɓi capanɗe tati e ɗiɗi o wiyete ko ɓooy ba walla mbiyena ɓooya ila ba ko ɗum o ɓuuri andirede kono inde makko deftere ko Abdourahmani ila ba kanko noon wo majji gila hitande ujunnaji ɗiɗi e jeetati taw kadi wo jeeya koye wuuro wiyetego alabogo noon ne tawe nder ɓundu e hoore muɗum ko majji faade joni woni duuɓi jonɗi no feewi caggal noon aɓe nanannomo toon to Niger o yinno faade ko toon to Liby caggal mum noon ɓe nanimo toon to Côte d'Ivoire kono ala kay pawɗo e makko yiyande ɓe kaldani e makko noddirguela oɗo saaha noon jinnaɓe makko ñamata jarata kamɓe kala yidde mabɓe ko yidde yiitude wonande kay ɓiyiɓe taw kadi ko ɓiyeteɗo ɓooya ba majjuɗo gila hitande ujunnaji ɗiɗi e jeetati taw kadi faano ko toon to leydi Liby caggal nde iwi toon to Niger caggal noon ɓe nanimo toon to Côte d'Ivoire kono ɓe jiyanimo ɓe kaldani e makko ba makko noon wiyete ko ila ba nene makko wiyete ko capato si kamɓe kala ne mbaɗi lahngal wonande kay kala jiiɗo suka gorko biyeteɗo ɓooy ba yo jokkodire mabɓe guelɗo hen noddirguela taw ko mbatta ko 00221 77 708 80 66 walla mbiyen 61 taw kadi notatama ko biteɗo Amadou Ilaba taweteɗo toon to Alabogo walla mbaɗa 0039 35 12 51 05 00 taw kadi notatama ko biteɗo Balaba taweteɗo toon to Italie walla mbaɗa 0034 67 69 19 411 taw kadi notatama ko biteɗo Oumar Housseynou Diallo taweteɗo toon to Espagne taw kadi yettini ɓatake ko biteɗo Oumar Housseynou Diallo to Espagne kabaruuji mena ɗemngal Pulaar to leydi Sénégal hoorejo leydi Sénégal o holliri wonande hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e ɗiɗi taw kadi ko nogase joyi lewru mars hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati e nogase joyi lewru mars hawrata koye alet paɗo so gueno haaji ko nden tigui wattamo duuɓi jeegom e gardidi leydi Sénégal o holliri golle makko ne ngarɗi e nder leydi Sénégal ko yinno e Sénégal ko ɗum tigui o woni gollade so yidde ɓamtude leydi Sénégal yidde kadi nawde ɓesguji leydi Sénégal e yidde kadi darjinde kala kene tawi e nder leydi Sénégal o holliri noon ko beelama makko no feewi caggal ko hunino ko dañi kay ko waɗa hen hayso tawi woni wonko heddi hen oɗo saaha noon koye golle tigui faya o holliri noon gila kay wo jooɗe e jappere gardidi leydi Sénégal ko fate cogguji kala kene ñaame e leydi he
ɗe ɓamtaki walla mbiyen tan ɓeydaka ko wona ɗum ko kuɓɓam ko fate banggue facture aji courant foof kadi ala hen ko ɓeydi e ko ɗum tigui wonno fandare makko beele ɓesgu leydi ndi kala ne daña gurdama moƴƴama kanko hoorejo leydi Sénégal wa sakti konnguli makko toon to Kigali ɗo yano o holliri noon wonande kay wo haaldi e jagorɗo kalfinaɗo gueɗe nder leydi woni Ali Nguy Ndiaye e kame jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue koniyankagala oɗe saaha noon ko haalete e leydi he ko haalete en tigui Nguy ka sukaɓe ene limtindi mo jiiɗa kala oɗo saaha beɗe mum koko o wi e caggal noon teskede sukaɓe ne bifte e kala saaha kanko hoorejo leydi ndi noon wo holliri wo haalde ɗeɗo hen jagorɗe ɗiɗi nde ɓe ndendinta wonande dadiɓe leydi ndi kame gendarme ɗe police ji beele kay ɓe mbawa tigui lugguiɗinade e loskoji tene kadi kala jaggaɗo ene wujja suka e wona jafeteɗo hay seeɗa ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale aynaɓe joomen jawdi wawnoɓe addude jawdi men e nder lamorgo leydi Sénégal so tawi kay julɗel ɗi pandima e kamɓe noon ɓe jooɗima ñalawma hanki o to Dakar gam yurnitade yogay toɓɓe oɗe saaha noon yidde mabɓe ko laamu ngu yo ɓeydanɓe ko fate banggue ñamde jawdi e caggal noon teskede hikka yorone heewi e caggal teskede yorone heewi tene kadi joomen jawdi so tawi ɓe gaddi jawɗele mabɓe maɓe daña fayre mawde no fewi ko fate banggue ñamde jawɗele ɓe jurnitima hitande yawtude woni hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi e johli leydi Sénégal kala jawdi naati hen kono kay dañi sodɓe kono kay dañiɓe jawdi men sodaka ha ganduɗa ɓene koyemen battini ko nawtude jawdi mumen oɗo saaha noon yidde mabɓe ko yo Sénégal tongu oɗo saaha ko Sénégal naɗe potata hato jinde ko fate banggue dabeje gan saga ɓe mbawa heblanade ɗum e nder leydi Sénégal ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaa ha toon to Mbour tonne kadi ko tana musɗo waɗi toon subaka hanki o e taw kadi ko bis goto giwnoɗo to Dakar ne fayi toon to Joal sara mairie mo walla mbiyen tan sara station mo Mbour ko ɗon tigui cukalel almudel ne wonno ɗon sanga 6 heures subaka jarno guel e duuɓi joyyi ko ɗon tigui biso feriguel nde guel yani kay guel heddodake e wonki maggela e ɗum noon ko kalisaji mawɗi cukalel jaroyle duuɓi joyyi holno rokkirte ceernajo yo jangui ɗum tene kadi ha tentina yalta galle ko fate banggue 6 heures subaka niɓɓel subaka en yahane lartoya ne yeloyo ɗum ɗo henna kam e foti tigui ko haalede yimɓe kala daro hen diine l'islam haalani hen haydara e firti tan neɗɗo so dañi duuɓi jeeɗiɗi yo jangguine jangde moƴƴere en duwanima jinnaɓe guelɗon cukalel jaltuguel aduna nde guenon lomtinta e tawa kadi ɓenne kadi mbawa wadde cukalon men e mbadi peewala ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale Sénégal naɓe wurɓe toon to leydi Liby e ñalawma hanki o walla mbiyen sanga 20 heures hanki jamma hanki ko laana ndi waw iwi toon to leydi Liby ne jolni Sénégal naɓe kene fo noon de temedere ɗiɗo ɓiɓɓe Sénégal naɓe taw kadi ko artuɓe e beelema mumen tampuɓe toon to leydi Liby e ballodiral laamu leydi Sénégal kame cetal darnigal hoɓɓe ɗanniɓe bitegal OIM e kamɓe noon ɓe jettima to bowallaɗe diwoje jamma hanki ngala Blaise Diagne cetal bitegal OIM ɓe kolliri wonande kay ndeɗo hen hitande ma ndeɗo ha fayma nde hitande nde gonɗen ɓiɓɓe Sénégal naɓe wurɓe toon to leydi Liby garti kene fota wonde temedde jeegom e capanɗe nayo e joyo ɓiɗɗo Sénégal najo ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to falde Koungheul ne tawe nder Kaffrine tonne kadi hanki ko cummusgo waɗi toon sanga 16 heures ñalawma e waɗi noon koye leegal bitegal walla mbiyen waɗi koye wuuro witego Saly Escale Saly Escale noon ko toon tigui cumungu waɗi kono haɗo ɗo gonɗen anda ko holko saabi gueɗo hen jeygue kene fota wonde galleji nogas jeeyi hen ha laaɓi haydara heddaki so wona ndondi e taw kadi ko dabeje kuminoɗe galleji ɗi ko wayno baali kame bey e bamɗe pucci kala guertoɗe gonɗe hen haydara fiɗɗani noforo sen wi toon to leydi Sénégal paaɗen ko toon to leydi Mauritanie Amnesty International ko fedde darnide haqqe innamade windere nde caggal nde ɓe kolliri kulhuli mabɓe nder leydi Mauritanie ɓe kolliri hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi ha fayama hitande ujunnaji ɗi e sappo e jeenaya ko sumgoji jogorɗi wadde nder leydi Mauritanie kulhuli mabɓe noon ko woto kareli mantiniɗi wadde e nder leydi Mauritanie e caggal nde ɓe kolliri wonande kay leydi Mauritanie ne heewi maccugagu tene kadi ne heewi kalfidi ha ɓurti ko wona ɗum ko ne heewi piile ha saabi kay yimɓe so tawi ceppi hay soko seeɗa
ɗin seppoji jibintaɓe ko bone ko wona ɗum ko noon ɓe kolliri wonande kay laamu leydi Mauritanie ha hannde ne lutti darade ngam yeddude ha mimi leydi wiide kay maccugago wodani e nder leydi Mauritanie ken wona joni duuɓi 40 ɓe kolliri ɓesgu murtanaɓe ken won ujunnaje yimɓe ne tampe leydi ndi taw kadi guuri ko kalifidi e ndin kalifidi kadi ala ka jeeyi hen haydara jeeya hen hay batte so wona doole mumen e sembu men ne golline cagga e jamma e ñalawma tawa hay goto suusa haalde ko wona ɗum ko noon batu jagorɗe hankkide gasi ha laaɓi ko nden tigui jagorgala e ñeñal kam e pinal leydi ndi biyeteɗo Mouhamed Lamine wuldu Cheikh ko nden tigui o yaltini konngudi makko yeeso jayndiyankoɓe gam hollirde e wonande fedde wiiten amnesty ko haali ko haydara anda hen ɓen noon nana tan jappi noppi men ne ketto yoga kay kunuɗe haaloɓe taw kadi koɓe jiiɗa leydi Mauritanie wiide leydi Mauritanie waɗi maccugago hay goto halfani hay goto e nder leydi Mauritanie tene kadi o holliri kulhuli ɗiɓe joguiɗi hay kulol gotol ala e nder leydi Mauritanie ko fati e sumgoji jogorɗi wadde e nder leydi Mauritanie ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale jagorgal kalfinagal gueɗe nder leydi Mauritanie caggal nde o yaltini konngudi makko yeeso jayndiyankoɓe caggal nde ɓe kolliri beete laamu ngu ma joddo e lundi ɓe o holliri kaldigal wonata hakkude lundo ngo kame laamu ngu ha fayma e ɗiɗo hen sumgoji so on saaha yonti bawɗo kala yo addu kay joƴƴina kayitol mum gam wawde yaade suɓoyade walla suɓanede kono kaldigal wodata e nder leydi Mauritanie ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaali jayde wiitede monde Afrique ɓe kolliri wonande kay kayitaji ɗiɗi biteɗi plante joƴƴinama toon to lamorgo leydi France taw kadi joƴƴinum ko gollantoɗo biyeteɗo Mouhamed Bou Ammatou taw ko joom ngaalu leydi Mauritanie molo yiiɗo toon to dongre Europe taw kadi on joƴƴinɗo ngol ɗon kayitolo o holliri wonande kay oɗo hen biyeteɗo Jamel Taleba ko jikkintoɗo wonande hoorejo leydi Mauritanie caggal keerol hakkude leydi Mauritanie kam leydi Sénégal ko ɗon tigui ɓe jagguno werla makko kanko gollantoɗo Mouhamed Bou Ammatou joom ngaalu no fewi ko ɗon ɓe kefti kayitaji makko ko ɗon tigui ɓe dañi tugnade wonande biyeteɗo Mouhamed Bou Ammatou ne wallita yogay jayndiyankoɓe leydi Mauritanie kame hujjikkintoɓe walla ni mbiyana kame jeeyaɓe e sarɗiyankoɓe sur sarɗiyeji tokosuru woni sénateur uji ene rokka ɗumen ngaaluji gam haɓade laamu Aziza ko ɗon tigui o tugni kamɓene ɓe joƴƴini kayitaji mabɓe ɗiɗi planteji hujjikkintoɗo Mouhamadou Abdoul Aziz ɓoyta ma notoyo planteji mum toon to France ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaali jayde wiitede Sahara Média ɓe kolliri wonande kay laamu leydi Mauritanie ha tente jagorgal kalfinalgal ko fate banggue gueɗe kumpitugol e nder laddeli leydi ndi ɓe kolliri wonande oɗo saaha mo gonɗen ko fate banggue waño koko haɗa e nder wilayuji joyyi e nder leydi Mauritanie toon to nokku biteɗo Adrar kame tahlide ene wonde kadi Nouadhibou e toon to Taga ne wonde kadi Trésamour ne wonde Inchiri saabi noon ko fate banggue waño haɗede ɗiɗon nokkuji ko teskede oɗo saaha mo gonɗen aɓe guitti colli jonɗi no fewi toon to Émirats Arabes Unis taw ko biteɗi Coumba Koye ɗin colli noon woto wañoɓe mbardeɗi taw kadi ɗi gaddira toon kone heede beele colli ene garta e nder ladde Mauritanie ma en jaa ha toon to Thilbé Mbagne Samba taw yen toon musidɗo gendiyanke darniɗo darde tinde lang biteɗo Mamadou Samba Diop murtiɗo jaltuɗo aduna ken wona joni duuɓi jondi seeɗa ma en ketto wasiya makko faade bandiraɓe julɓe kala ha tendi ko fate Qur'anil Karim e ko fati e jangde oɗo saaha mo gonɗen yinnode makko ko yo fulɓe janggu Mamadou Samba Diop wasiyama faade leñol fulɓe fulɓe aduɓe fof ɓe poti toppitade gandal ngal ete hannde won fulɓini bandiraɓe mujiɓe tedduɓe enen rakkaɓe ɓurano ha townen tubakoɓe elle ɗum ko jii ɓurano ɓe nafto saabu Allah wi ɓurmi yiide ko gandal jange sunna ko jange guila baba adama hay Mouhamadou yo moƴƴo Allah wona mabɓe ko jange hoore sunna ko jangde wona goɗɗum kala goɗɗum ko wiya ko ɗum wiɓe ɗum ɓe no ɓe juumi to jange julɓe ɓe ceeto majjere human binnaaka ɓe janngu ɓe pullor janngude ɗemngal nene maɓɓe ɗemngal baaba maɓɓe so tawi ka ceerno janngu Pulaar mbawa gandal islam mbatta ɗum e Pulaar cara cakañum e ndema sa woni ceerno a wawa ɗemngal Pulaar mbaɗa honno ma ka gandu human binne e human binne ɓamta leñol sa woni human binne a jogui pinal a jogui neɗɗago sa wawa windide kadi ka tonguiɗo jannguɓe Faraysa ɓe ko Faraysa tan ɓe parnoto ɓe mballa tubakoɓe Faraysa ɓe ƴelli ɗemngal ngal ɗumen tubakoɓe Faraysa ɓe ne mballa ɓe ne ñifde ko maɓɓe ko jannguɓe Arabe ɓe
ko arab tan ara bagal ɓe ƴelliti ɓe mballa ara ɓe ƴelliti ko mumen ko ɓen ɓe mballa ɓe ñif ɗemgal ngal maɓɓe tawi noon Allah wi ɗemɗe mon ɗe e goobuji ɓalli mon ndi koye maali Allah ɗum jaa Allah wi nder ɓurane o kala anni mi rokkin ɗum enen defteram nde nde ɗemgal mum ndeke fitu kala ceerno yo janngu ɗemgal mum watta gandal islam ngal e ɗemgal mum fitu hulbaji ɗi ɓe kaala Pulaar tawde ko waaji fitu moywuldaji ɗi ɓe kaala Pulaar no ceerno Abdourahmane Bana joni no ceerno Boyene mbanni noon no ceerno Bara Sénégal oriental mbanni noon ceerno Seydou Nourou Ba en Pategalom mbanni noon ceernajo mo wawa windude ɗemgal mum e human binne mo wawa windude haydara ɓe ɓamtata leñol e wiide baba leñol Mamadou Samba Diom murtuɗo taweteɗo to Saare gonga toon to Thilɓe Mbagne Samba ɗo leeliɗa ɗo welede gueno e maɗa an e dendagal mayɓe julɓe kala sen giwi toon to leydi Mauritanie paaɗen ko toon to leydi Mali no mbiruɗen e gardidi kabaruuji men Soumaïla Boubé Maïga ko hoorejo jagorɗo leydi ndi kikiiɗe hanki o hirdi toon to lamorgo leydi ndi woni Bamako o waloyi ko nokku biteɗo taslit noon ne tawe e nder leydi ndi kono noon soɗon teski ko koniyankoɓe leydi Mali ko ɓen tigui gonno toon caggal nde karel ɗi gaari ɓe dañi tigui wasde nokku o oɗo saaha noon ko pelle ceertuɗe ɗe gona pelle ceɓɓitiɗe ko ɓen tigui ndendino ko koniyankoɓe leydi Mali ene tawi ɗon ko ɗon o waali hanki jamma oɗo subaka hande noon ko nden tigui o yetti toon to Kidal o jaɓɓama toon jaɓɓugal payidingal omo yaade jagorɗe kene wona jagorɗe jeetati o jippi noon koye galle koniyankoɓe laafaji mbulaji gardiɗo ministre mo loni biteɗo Mouhamed Saleh on kayne jaɓɓimamo ɗon caggal nde o jippi e laana mbiyete ko hélicoptére ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en kaale wuuro wiyetego Diafraɓe Diafraɓe ne tawe nder falde mofti toonne kadi arara e leydi ndi leydi Mali watti weɗade toon oɗo dumun kala caggal noon guila hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e joyyi arara e leydi ndi koko ittano toon ha laaɓi caggal nde pelle ceɓɓitiɗe naati toon dañi pooɗe ndure ha koniyankoɓe leydi Mali jatiri hen caggal ko wona ɗum ko cuuɗi jangguirɗi kewiɗi ko fate banggue France yankore guddi toon oɗo saaha mo gonɗe noon arara e gendi leydi Mali watti weɗade wuuro Diafaraɓe e ko taari ɗum kala cuuɗi jangguirɗi garti toon Soumaïla Boubé Maïga jagorɗo o ma o yetto toon kanko e jagorɗe makko kala gam sudde toon konnguɗi makko e huccinde e ɓesguji Diafaraɓe kala ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en kala chef de état major mo koniyankoɓe leydi France ñalawma hanke o huccindire jaydiyankoɓe o holliri caɗele gonɗe toon to leydi Mali reglani ɗeɗo hen caɗele duuɓi sappo ha ɗo e duuɓi sappo e joyya caggal nde ɓesguji malinaɓe kala jippoto e booli ene mbiye joni ken wona duuɓi joyya e koniyankoɓe leydi France non toon haydara gasa kanko noon o holliri duuɓi sappo ha duuɓi sappo e joyyi tene kadi gaynani ha leydi Mali e caggal noon ko pelle ceɓɓitiɗe certuɗe jiyande goni toon oɗo saaha noon e yidde mabɓe kay ko kamɓe kala yooɓe ndentin sembeji mabɓe mbawa habtade pelle ceɓɓitiɗe ko wona ɗum ko noon leydi mbitendi letton fodi ma ittu ken wona capanɗe joyya koniyanke kame laaɗe diwoje ko fate hélicoptére aji taw ko blendeji ma gar toon to leydi Mali jooɗoyo toon to gawo sara koniyankoɓe leydi France mbele ene mballa leydi France habtade pelle ceɓɓitiɗe e caggal noon ko jagorgal koniyankagal ngal leydi France kam tigui ñaagui laamu leydi Lesotho laamu leydi Letton yo walluɓe beele kay ɓe mbawa tigui arde ɓe mbattodira e koniyankoɓe leydi France siftinde noon Letton ne tawe kerol hakkude mabɓe nokku biyeteɗo e Finlande noon ne tawe e sara Russie kame Suède kamɓe Finlande e Russie e Suède mbaddi kerol leydi no wiyete ko Letton ko leydi tuksiri kono kewdi ngaalu no fewi tene kadi heɗaniɓe leydi France sen giwi toon to leydi Mali paaɗen ko toon to Guinée Conakry madame Diallo Ousso yaltini konngoli mum taw kadi ko gardiɗo catal bitengal GRUP kanko noon o holliri oɗo saaha mo gonɗen e yidde mabɓe ko Alpha Condé yo ummoye jonde on saaha mbaɗa loskoji e ɗiɗo hen wargoji beele kadi dadiɓe warɓe sukaɓe yonɓe no fewi ken wona temdere suka e seppoji mbaɗaɗi guila Alpha Condé ƴetti laamu e guilɗen ha
faade ɗo saaha mo gonɗen gila kay ɓeɗo sukaɓe batti warede hay goto meeɗa jaggede hay goto meeɗa ñawede so tawi noon Alpha Condé umminani dadiɓe beele mbaɗa loskoji kamɓene koɓe yahoɓe toon to jagorgal ñawore ɓe duppa koye mabɓe no heewi waɗede e kala saaha ha joni toon to Guinée kedorɗen fedde witede Union Fouta Dialo ɓe jaltini ɓattake mabɓe hollirde mette mabɓe faade laamu Alpha Condé caggal nde seppoji mbaɗa toon to kaluma yimɓe hewɓe kaɗa rewde yoga e booli ɓe kolliri laamu Alpha Condé ko laamu leñamago caggal noon yoga e landaji so jiiɗi wadde seppoji men mbaɗa seppoji kono kadi yoga e leƴƴi so jiiɗi wadde seppoji men ene kaaɗe wadde seppoji mumen sen giwi toon to Guinée koto Burkina Faso paaɗen ken wona capanɗe jeetato e tato ñawetenoɓe taw kadi ko wannoɓe kuddata hitande ujunnaje ɗe sappo e joyyi ñawore mabɓe dirtinama ñalawma hanki o ha nogas e jeegoma nduɗo hen lewru ndu gonɗen toon to Côte d'Ivoire paaɗen nokku biteɗo Kousa walla ni mbiyen nokku biteɗo Kousa koro ene tawe nder leydi ndi toonne kadi ko jango waɗi toon caggal nde bandiji tati gaari ne joguiti kaɓirɗe fetilaji kame pistoleji ɓe naati e centre de santé goto woni suude safrede woto ko ɗon tigui ɓe naati ɓe dañi tongude denowo ɓe tawi toon ñawɓe ko ɗon tigui ɓe kocci kene fota wonde temedere e nogas ujunere walla ni mbiyen temedere capanɗe tati ujunere ne wonde moto goto mo hinde katam ne wonde kadi téléphone ene wondi kadi télé mo écran placement ko ɗum tigui woni koɓe nawi ɗon caggal mum noon préfet wuuro ngo kamɓe maire wuuro ngo kala gaari toon gam yurnitade ko woni ɗon ko kono hawɗo saaha mo gonɗen hay goto e mabɓe fawaka junggo taw toon to leydi Cameroun paaɗen to falde Angalphone jamma hanki o ko pelɓodiral musgal waɗi toon ha ganduɗa jangguinowo goto ɓurnoɗo ɓattade laamu ngu wasi en fittanu muɗum préfet gonɗo toon to Bafoussam kañum e hoore mum gañama hen gañande musde no fewi oɗo saaha noon ko pooɗe ndure cattuɗo woni toon to falde Angalphone Paul Biya ko laamiɗo leydi Côte d'Ivoire walla mbiyen laamiɗo leydi Cameroun waɗi jiilu mum toon to leydi Chine jaɓɓama toon jaɓɓugal payodingal no fewi ɓe kolori wonande ngal ɗo jaɓɓugal hayso tawi o meeɗi jaɓɓe ɗum wayrinimo kanko Paul Biya wo sifi toon cifanɗe joyyi hakkude makko e lamɗo leydi Chine wonande kay Chine ma walli leydi Cameroun ko fate banggue jangde kam e ceelal ɓalli ko fate banggue ndema ko wona ɗum ko kadi maɓe ñamluɓe koppareje jonde no fewi beele leydi Cameroun ne wawa ƴellitade sen gewi toon to leydi Côte d'Ivoire Cameroun paaɗen ko toon to leydi Gabon Jean-Ping lundiyanke binoɗo ko kañum tigui gagni kawguel bandiguel hitande ujunaje sappo e jeegom haɗama yaltude leydi ndi toma kayde hoccino wolis mum yaɓani bowal laaɗi diwoje ngal lewomba ko ɗon tigui dadiɓe wonɓe toon ɓe nanguimo mbimo Fatou galle ma a wona jamiraɗo yaltu leydi Gabon sen giwi toon to leydi Gabon koto Zimbabwe paaɗen gardiɗo leydi ndi biteɗo Emerson yaafima kene fota wonde ujunnaje tati neɗɗo taw kadi ko cokkanoɗo e nder leydi ndi taw kadi ko cohle ɓoyɗe no fewi caggal noon ɓe goni tigui koye manditare leydi mabɓe oɗo saaha noon kene wona capanɗe walla mbiyen kene wona ujunnaje tatto neɗɗo yaafama e kamɓe kala ɓe kooti galleji mabɓe toon to Somali paaɗen to Somali ñalawma hanki o ko werla baɗaɗo pittol ko kam tigui yani e sara hôtel goto tomo Gadiso woni lamorgo ngo nde oto fettinde noon dañi yoɓade pittali sappo e nayo neɗɗo waɗi yimɓe hewɓe gañiɓe hen taw kadi ko gañande mus ene fewi ene tuma noon waɗi ɗum ko fedde witende Al-Shababa taw kadi ko jokkodirɓe fedde witende Al-Qaïda kono ha oɗo saaha mo gonɗen haydara taw ala ko gasi hen toon to Congo Pont Noir oɗo ñalawma hande yeeyoɓe e jeereji kame booli e gal e nokkuji kala commerçant ji wonɓe toon taw ko hoɓɓe kamɓe kala ɓe guddi bitikaji mabɓe oɗo ñalawma hande gam hollirde mette mabɓe no fewi e holli noon ko laamu ngu yaltini kayitaji gam tottude yeeyoɓe wonɓe toon ɓe ko kamɓe tigui jogori yobde wonande ɓen jogorɓe yaade foftere mum en garto hen so gueno haaji oɗon Keɗto Kabaruuji mon jolam jaɓe Sawtuwol Ghali Abouba Kabaruuji men jolam jaɓeri Sawtuwol Ghali Abouba endo ma en jaha toon to endo kame siri e États-Unis d'Amérique ha toon to Espagne Ghali Abouba bisimilla maɗa jam hiire moon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma seydi Saar kabaruuji men jolam jaɓeri koto leydi inde puɗɗortoɗen mbiyen guila e lewru juin hitande mayde woni 2017 e nder rewo leydi inde hono biyetenoɗo Asgar Ansari mo yaare duuɓi 35 ko gonnoɗo e werla makko tawi ko jullo kanko noon golle makko ko yeyde tew taw ko tew naggue o fallanoma e lawol
taw ko sukaɓe witti jeeyaɓe e diini endunaɓe ko kañum palinomo e lawol ɓe piimo piggal musgal no fewi ɓe duppi oto makko piggal ngal woppanimo hawo heddi hen e joom makko kamɓe noon kamɓe foof noon ko yimɓe mbiɗen jeeyaɓe e oɗo diini indu kamɓe noon ɓe kolliri tigui ko naggue e nder endo naggue fotani hirsede naggue fotani ñawede saabu kay naggue kamɓe ɓe kewi ko julde e naggue ko naggue woni sanam mabɓe kamɓe induɓe e ɗum noon eɓe kollira kala saaha mettere mabɓe e ɓeydo julɓe taw ko julɓe ñamoɓe naggue walla hirsoɓe naggue ɗum noon ɓen wannoɓe e ngal badal noon ɓen mbiɗen guilbiɗen guiɗen e lewru juin 2017 e ñalawma hanki o ɓe ñawama kamɓe foof ɓe sappo e goye mabɓe ñawama taƴanama ɓen sappo kamɓe foof ɓe taƴanama monen mabɓe foof ne lelo e kaso kaddi gurdam mum ene leela e kaso siftinde bandiraɓe noon tugganma hitande ujunnaji 2 e sappo e nayyi faade oɗo saaha mo kaleten fodde temedde 2 e capanɗe jeeɗiɗi julɗo taw ko yeeyoɓe tew nagui woni buuseɓe walla yeeyoɓe tew nagui dañino caɗele mbaɗe ni ha nogas e jeena e mabɓe e mbasi hen pittaɗi mumen koto leydi Syrie paden ñalawma hanki o yimɓe hewɓe taw ko robbe len ha yimɓe jamburen e pamodiral hakkude laamu konyankoɓe Bashar Assad ɓe dañi fattange tigui wawde dogde yaltude oɗo diwan biteɗo Kuta oriental ɓe jaabini diwan biteɗo Idlib ɓe jaabini wuuro Idlib mbiyen fodde ujunnaji ɗiɗo neɗɗo ñalawma hanki o joli e bisuji dokki dañi fattange wawde jolde bisuji yaltude e oɗo diwan biteɗo Kuta oriental noon mo kala saaha taw ko ƴiwonde bomboje samata toon e oɗo saaha joni ñalawma hanki o capanɗe tato e joyi neɗɗo wasi hen fittanu mum siftinde on noon tuggi ñande 16 lewru février maydu nde haare fuɗɗi e nder Kuta oriental faade ñalawma hande o fodde ujunere e temedde joyo neɗɗo taw ko aade wasi hen pittali mum e nder Kuta oriental koto dowlaji denduɗi Amérique paɗen kalen oɗo biteɗo John Dowd noon ko avocat Donald Trump e yaadiɓe mum tawa kadi kanko woni kujjikintoɓe makko fate alhaali junggo ristumede moddude e sumgoji mbaɗanoɗi e nder dowlaji denduɗi Amérique ha gaddi oɗo biteɗo Donald Trump e nder galle dañi woni ko wiyete l'ingérence russe e ñalawma hande o oɗon avocat biteɗo John Dowd o holliri tigui o woppi démissioni ha laaɓi o woppi golle makko ha laaɓi e wonde kay hujjikintoɓe Donald Trump e yaadiɓe mum hay goto noon andani ko saabi goppudemo gollo jaɓani haalde kono tan e ɗeɗo balle foof omo wayanno tiiɗ horagal oɗo biteɗo Donald Trump e mettude gollodade e oɗo saaha o woppi golle makko ha laaɓi kanko John Dowd koto leydi Espagne cakkitirɗen mbiyen lebbi tati hande ko leydi Espagne yano sumgoji tawa kadi ko sumgoji diwan woni vote régional e diwan catalan noon ko ɓeɗo wiyeteɓe séparatiste taw ko yimɓe hebde jeytade men ko kamɓe kemno polgol labtugo no fewi lebbi tati hande noon koɓe ronkuɓe dañde ardotoɓe wo ɗum wadde gouvernement mabɓe ɓe ronkuɓe dañde ardotoɗoɓe saabu kay gardinoɗo on diwan biteɗo Carlos Puigdemont e oɗo saaha omo tawe to Bruxelles ko toon o moltoyi kadi ko baɗaɗo mandat d'arrêt kala nde o arte leydi he ko nanggoteɗo eɓe joguino noon ko wiyete plan B mabɓe noon kamɓe Catalan en noon ko suɓade oɗo biteɗo Jordi Soares noon kañum wonno plan B mabɓe on e oɗo saaha ne tawe nder cuuɗi dumbiɗi ɓe kaɗani ɗon kadi ɓe ƴettino kamɓe Catalan ɓe ƴettino ko wiyete plan C noon ko suɓade oɗo biteɗo Jordi Tourel noon yo won mbiri mabɓe beele kay en wawa ardade on diwan ñalawma hanki o ɓe mbaɗino sumgoji mabɓe sanga 17 heures ɓe mbaɗino sumgoji mabɓe sumgoji ɗi noon kanko oɗo biteɗo Jordi Tourel o dañi tan ko 64 kartal ko ɗum tan wotinimo fodde 60 e joyo sharɗiyanke woni député kañumen foof gooti ko ala jadani komo ardo e on diwan mo foti yaade noon ko wiyete dawal ɗiɗiɓal woni deuxiéme tour ɗum noon ko aset janggo o so ala ko faali kanko Jordi Tourel noon siftinde bandiraɓe e ñalawma hande o omo jogui convocation omo foti notoyade yeeso ñawoɓeɓe yeeso ñawoɓeɓe Madrid kanko noon kanko e député ji joyo walla sharɗiyankoɓe joyo taw ko jeeyaɓe hon diwan eɓe poti notoyade tigui eɓe poti notoyade ñawoɓeɓe Madrid ene huula noon to yeehi e ñalawma hande o notoyade ene wawi o nanggue toon walla ñawoɓe calo candidature makko o wasa ƴamoyde dawal ɗiɗiɓal oɗo saaha foof noon kanko diwan Catalan o woni tikko ko wiyete sous-tutelle to e woni ko jimadi Madrid lamorgo leydi ndi konngol meɗen mbaynigo haali Abouba tinnoɗen e koddigala ustena volumaji men ha tenti enen wonɓe caggal leydi toon to Europe Amérique Asie Afrique kala neɗɗo wawi wonde yo teddin koddiɗo mum pecce jamma sukaɓe ne gulla aɗa wulla aɗa haala e audio ji aɗa haala yimɓe ɗanade télémani haɗa yimɓe ɗanade taw gonɗa koye leyɗele janane ene waɗi loi sa anda loi tinno kam hormo luwaji janani nafa hoorema nafa ɓesguma nafa yimɓe kala gona e potal kame nunɗala
en jolama jaɓeri ko haali abouba ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Saar Abdullaahi Saar ñalawma janggo so gueno haaji ko haali barantene kabaruuji men e ɗemgal Pulaar soko min mi tawtoya on altina inchallah kettuki malaki jaam yo jaam Allah hiranena